bandilab assalamu alaykum wa rahmatullah yenen fo yindi ko xewiko pular non na halikum gol punir ajor min kumbisi kom gadji suka bi fokk ku suka bam kal ko minira bam ko kal dame mabbe ko mbashto mi bi koy koy privé mbashto mi bi do odo ngandi kadi kal no jodi mi resources sociaux ko kal dame suka robbe be mbi non mo tacciani lana warjal joli gonnam koy live tifa mbodo togn suka warbombe dombe bi mi live wadi 1500 personnes din adanu do islam adanu do tifa miñam ko ñeño jangani qur'an mbodo togn dum kalmi non ko kalmi don ko be kuppi non kambe koko boni ko be mbadum partager kadi sakket ko ngongol bi mi jafa don mes frères je vous taquine woni gommi koy tonde mon kon ha joni ko yafnaade bandirabe j'ai pas droit à l'erreur mi jabi o don jarlo o don jafo ngopo non kam hakke donc neddo timmani ko yewter san wonno jafa don merci beaucoup ko assume tes responsabilités an aditi téléphone ma a filmi hore ma ere ngadi do vidéo ji neddo mo meeda wat les trois différents vidéos là ça veut dire toute personne qui l'a fait est-ce que yaay miñam wonno non mami hal aha o kal badidum ko goy wat dero bonane c'est pour séduire la personne ko yidde hokko mo neddo envie ko yidde hokko neddo please dum tabba wadde vidéo aha non min hande mi siwatani dum dande bonande mi siwat mi nyaagan no kim Allah kadi min hande kaltu min joddi so jabi hal mbaader no mum net say hawuni célèbre a dañi hunde TikTok a tinnoro e horema chalodi firmudi koy mon chalodi waddini min jamais mi jabara problème mi jabara nadde hen parce que berel ko sukade ko wadanno wadi il faut assumer ses responsabilités commune wadi njaftula adun fo nganna yimbe ko an wadi basta nandu tena e gor dum ala hankat la balle parti minam debbo heccanki mortel est ko warede yes adun fof ko mami nodda telephone min jeyi wadde intervenir mi tay be waddano be jehi ayi video di 6ème nabe attimi yumbira be men attimi ba min biyam kala bonande a fami emin de mi kalan haydar parce que emin gandi ko denni amen kanyum ce qui est l'essentiel minodi kawmo ko kalam kom suuda ken has kawmo derum dum minodi kawmo ko ala mon nom halden hakkun juude juur kanko ko kanko wadi video mak onon ko rebbo be hilfaat amundo continue live mak hanki nanim ko wi hol pie bingel janngel parce que bingel janngel ngel ton pido ko min ngaddan ton problème ana halfan neddo parce que minan ñeene mi ngande dum tan ko dokkal mawni bu debbo nana ala burdum hursinde ala burkam hursinde teddugal lan hakkunde men e jimdum hecce lakas bi hirsu mayim ko non borna parce hande wonko pandume ha heewi teddugal kontina do ko wona dido haalu cewdi hankat ko bonanno ko dum non boni minen l'essentiel ko min gandi ko on est là ne wari ce qu'on appelle la justice minen ha aduno gasa hala ka min goppan dum o jabani pourtant pour kam gandon ko atan ko bandiraabe kallo do haalu da wani won Alvine mon frère Alvine gasa hala min ko min odo fayino mim heddo hen soke mon auteur Allah on seedi mbi man e wonkinen ambe ko min nawbe lawul min nyaawdo kadi ha timma be ganda ko minyamo wadi be cokko minyamo be ganda o wada démontrer ce n'est pas ma petite sœur elle n'a qu'à refaire une vidéo pour montrer tout le monde ko ce n'est pas ma petite sœur si c'est ma petite sœur encore justice kam bet andi so mbir wuur mbir selmi mayan ko min woné wad ko min babbe dum ono déjà on dañi fleur Alvine min kam min ko horam gandu halaka min kam woppa jinmi ko keddo kam Alvine a gayni hedo mi sedami halama bimi Alvine jinmi ko kedorda kam hakkille mbasa hedrade mi bernde